ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to feeral to haymedade to mbaña to dabbe to dabbana to ñabina to gurela cooga to tampi daro to jawaldi to hijaja to burguduna atene buubo awdi to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelila gawde wuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabruji men to leydi Mauritanie ñalawma alkamisa hankiyo ko accident musto waɗi e dow lawol hakkude Nouakchott faade ak Juge waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe ha joni to leydi Mauritanie hoorejo jagode leydi ndi o holliri ñande alarba ɓennuɗo o wonde laamu leydi Mauritanie halfinaɓe ko fate haɓade marchandise uji cuytuɗi eɗi appumen gasi hitande rawane 2020 nde fodde 12,5 tonnes ɗum woni ko heɓta e juuɗe commerçant ji ɗum kadi woni ko duppa to leydi Sénégal jaari so ko étudiant ɓurnoɗo ngardude laabi ɗiɗi deggodirde duuɓi ɗiɗi nder leydi Sénégal majjunoɗo to leydi France yettoya to leydi Belgique hollirama tiki ñalawma hande o yitama o atti hano hannirta ni e nder leydi Sénégal ma en ketto hen cimtolo musidɗo men Bobo Ngendi to leydi Mali denka e kisal ne ngakki no feewi e nder yoga e région ngaji e cercle uji ma en ketto hen musidɗo men Amadou Dia puluji men kedde dongre Afrique ma en ketto Robindo Diagne baɗi men debbo bano sara kabruji men jolam jabiri so waktoro kiyen ma en jaaha to dowlaji tentude Amérique to Portugal to leydi Israël to leydi Irak ha to leydi Inde to leydi Chine bisimilla mon ketki hotondirte joni jangeɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahu al-azim batake jam gondaɗo hono Aissata Kane ɓurɗo lollide ñuuma ko ɓi duttiɗo Ousmane Kane to leydi Gabon ko ɓi duttiɗo Alassane Kane to leydi Gabon ko ɓi duttiɗo Kumba Moussa Kane to Kumba Moussa Kane to Jaba Maluma ko ɓi duttiɗo Mariama Hamidou Kane to Aten ko ɓi duttiɗo Samba Dieyni Dia to Aten ko ɓi duttiɗo Moussa Dieyni Dia to Gabon ko ɓi duttiɗo jittinɗo wulango eɓe denta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe debbo biyetenoɗo Aminata Medina Ngam o yalti aduna koto Diaba Malumo o yaltiri aduna ko duuɓi 90 e duuɓi 5 siftinde on noon yettiniɗo wulango go ko Moussa Dieyni Dia tawateɗo to leydi Gabon dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldimo duwaw kanko e dendagal mayɓe julɓe kala eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna allahumma amina. ceerno Djibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen kollaɓi ceerno Djibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabboji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djibisi ma heeɓen ko ɓuuri labde ceerno Djibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiɗi hebde ceerno Djibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet
mbatta ko 00222 47 22 80 00222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñoolo mango ma taw ton biyeteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tongode on noon mbatta ko 00223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy hayo bela mi dañi bela ko batake docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow kollabɗo reedu balaɗo wune docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno kista fibroma ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe dorotake docteur Djiby Sow ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu e jipiɓe e lesso kala docteur Djiby Sow ne jogui siroji pewnaɗi ha feewi ene jogui kadi leɗɗe moƴƴe pewnaɗe ha feewi docteur Djiby Sow lo grand guérisseur mo Allah luɓiri gandal hande ene safra yimɓe ha jiito koye mumen docteur Djiby Sow e ñalawma hande o mo tawe nder base makko tawateɗo to Tamba dendagal wonɓe e nder wuuro Tambacounda e région de Tamba kala son gari ha e nder wuuro Tamba tawa kadi sara juma legal bitegal Sari Isa ko ɗon tigui cabinet makko tawete nder Tambacounda docteur Djiby Sow lo grand guérisseur o mandina dendagal kiliɗeɓe makko wonde o mon ɗon to Tambacounda ɗo ha no gasi jeetati nduɗo lewru o ummo ɗon o yaɓana base makko tawateɗo to Dakar kanko docteur Djiby Sow lo grand guérisseur omo tawete legal bitegal Kermessar to legal Kermessar noon tawa kadi waɗɗani to ɓe mbiyata ari bun tampa kala garɗo ha ɗon so tawi annamdima lo grand guérisseur ma holle cabinet docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 ko numéroji makko yiɗɓe hebde le grand guérisseur docteur Djiby Sow yiɓɓe hebde mo to banggue WhatsApp o hutorto ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 mbadden dando faade le grand guérisseur docteur Djiby Sow. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma nogas jeenaya lewru silo janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudortoɗen alkamisa hanki o nogas jeetati lewru silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo ko accident musɗo accident lawol
waɗi hakkunde wuro Nouakchott faade ak juge tawa ko capande jeenaya kilométre hakkunde mum ak juge e hakkunde mum e Nouakchott e nder falde to witte Tumsi waɗi mayɓe noon e barmuɓe ha heewi ko werla goto katkata mo hinde Helix kañum tigi felbodiri e werla tokoso mo hinde A26 walla avant 6 gendarme ɓe noon gendarmerie nationale e koninkoɓe faabu kala mbawi notidade accident ko kamɓe laamu ngu noon mbawi tigi ƴettude dendagal gañiɓe ɓe e barmuɓe kala ɓe gartiri men to cuuɗi cafridi tawteɗi e nder Nouakchott hollirama noon e oɗo saaha joni oɗon accident saabi ɗum noon ko wiyete excès de vitesse woni tigi dogtu fakkinde no feewi tawa kadi koto banggueji werlaji ɗiɗi kala sutinde on noon oɗo accident musɗo no feewi ko kañum tigi woni accident ɗiɗaɓo e nder yontere wotere accident ɓooyamo ɓooyani o wonno tigi ko dow lawol bitengol route de l'espoir ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 2020 hitande mayde nde laamu leydi Mauritanie darinoma no dole mum ponno haɓade kay e commerçant ji ɓe nunɗani yeyoɓe marchandise uji ɗi happu men gasi e gueɗe kadi marchandise uji cuutiɗi e hollirama tigui hitande rawane nde e halfiɓe ɗon noon halfinaɓe on fannu ɓe kolliri tigui ɓe mbawi heptude e juuɗe ɓeɗon commerçant ji ɓe nunɗani fokkene qime ha sappoji ɗi ujunere e 1.5 tonnes taw ko ɗiɗon marchandise uji ɗi happu men gasi e cuutiɗi guila e nder jeeye ha e nder pharmacie naji kala ko konguɗi noon e wiide hoore jagoɗo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Wula Bilali noon haalande nde o waɗi ɗum tigui ko ñande alarba ɓennuɗo no gase jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase goo yeeso député ji leydi Mauritanie e saaha kay o wonno e hollirde ko fate cimtolo woni bilan golle laamu leydi Mauritanie e hitande 2020 woni hitande mayne nde o holliri kadi e hitande mayne nde wonde laamu leydi Mauritanie e hitande mayne nde o holliri tigui nde laamu leydi Mauritanie wawi kay darade sirginade haɓe mbawi heptude e juuɗe yimɓeɓe nunɗani kene qime ha 50 million taw ko haalisa o goya e limore haalis keso so tawi wattama e limore haalisa kiɗɗo ene qime ha 1.5 million taw ko haalisa goya o holliri kadi fodde nogas jeeɗiɗi mission de contrôle woni tigui sunnotoɓe ɗen koppereje ɗe dewani lawol mbawi tigui waɗede e nder leydi he o holliri kadi ma mission ngaji ɗi kadi mbaɗi noon ma jokku beele dendagal koppereje e ngaluji leydi Burkina ɗi kala ne mbawa artude hano hannirta ni e nder boña leydi ndi Mohamed Wula Bilali hoorejo jagoɗo leydi ndi o holliri tigui e nder haalande makko wonde kala debbo cowiɗo e oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie so tawi kay on debbo cowiɗo woni debbo koriɗo so tawi kay ƴetti tikke mum noon ko 4.000 o guya taw ko limore hinde nde woni ujunnaji e 4 e limore hinde nde kala ƴettuɗo on tikke dendagal matériel médicaux kala matériel uji médicaux hay chirurgical kala jomuɗo jogui on droit ɗum foof noon o holliri ko miijoji e peeje hoorejo leydi ndi hi Mohamed Cheikhul Ghazouani ɗum foof noon ko yidde kay hoybitinde gurnemeje yoga e meje Mauritanie naɓe ha tengti noon e ɓeɗon miskineɓe ha joni kanko ɗum noon o holliri kadi kanko Mohamed Wula Bilali hoore jagoɗe wonde guila lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nder yesso haali yesso député ji holi guila mai 2020 faade oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie no didorno kala neɗɗo mo sellani so tawi kay ala ko heddi so wona jomum naati ko wiyete réanimation woni tigui wallite to banggue fofango dendagal fereji ɗi kala ko laamu ngu jogui ɗum ko gratuite woni tigui hay mbuuɗu yoɓata ko laamu ngu yoɓat ɗum noon ko e nder dendagal hôpital uji laamu tawateɗi e nder jokli leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen directeur général kalfinaɗo ko fate cellal aade alkamisa hanki o kikiɗe no hewade kala saaha o waɗi bilan makko ko fati e mboros coronavirus o holliri noon ñalawma hanki o ko ujunere 300 yimɓe jeenayo ko kolkisono e nder holkiso he noon hen 30 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros covid 19 o holliri noon kadi e nder ɓe cellano ɓe hen ɗiɗo kawri hen la jalla e 60 e jeenayo e nder ɓe cellano kepti celal mumen hano hannirtini paati galleji mumen o holliri oɗo saaha joni leydi Mauritanie tuggi ko rafionnati leydi faade oɗo saaha joni eɓe jaara 16 ujunere e 143 neɗɗo fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓen noon hen 15 ujunere 156 kepti cellal mumen hano hannirtini 400 e nogas go kawrino hen la jalla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo jagoɗo leydi ndi hono Mohamed Wula Bilali o joddi
Ibrahima e mawɗo landa lundam mawɗo landaji lundam biteɗo Brahima Wula Bekkay Brahima Wul Bekkay ko alkamisa hanki o jonde nde waɗi Wula Bekkay noon holliri hen weltare mum no fewi o holliri kadi o yewtidi e hoore jagode leydi ndi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi tawa kadi ko toɓɓe ko fati e gonka leydi Mauritanie o holliri noon e nder toɓɓe ɓe kaldi ɗe noon tawa kadi ko toɓɓe ɗe o holliri hoore jagode leydi ndi e oɗo saaha joni ko fogo la budda ko kaldigal waɗa woni ko wiyete dialogue politique woni kaldigal taw koto banggue dawrugol hakkude landaji lunde e laamu kala kaldigal moƴƴal wawa wadde hakkude mabɓe ha moni foof yito hen hoore muɗuma o holliri kadi e ko holliri hoore jagode ɗe ko fati e gonka étudiant woni sandaji jangoɓe e duuɗi dade jaabi hattirde woni tigui e nder université ji tawteɗe nder leydi Mauritanie gonka mabɓe hande o holliri e oɗo saaha joni ɓe kiiɗa no fewi saabu kay e kala saaha eɓe kaaɗe kay haalde miijoji mabɓe hollirde namdade hujjaji mabɓe kala moɓodirala guel ɓe mbaɗi ko portisa heewi otoji plus kewi nelde toon caraɓe cakaɓe tampinaɓe lorlaɓe hen ɗum noon o holliri tigui yidde makko ko yumɗoyo nattu ha laaɓa e nder leydi hen étudiaji ɗi dokke haqqe mumen ha timma kadi e kala saaha ɗacce mbaɗa seppoji mumen moɓodire mumen gam yidde hollirde kay ko woni mette mumen e nder ɓerɗe mumen o holliri noon o holliri kadi e nder jewte hen kanko Wula Bekkay wonde tigui o haalde hoore jagode ko fati kay e oɗo saaha joni ngabbugol yoga e cogguji taw ko cogguji gueɗe ɓurɗe hatojinede guila e guura gueɗe ñameteɗe ha e médicament ji ɓurɗe sohlede e oɗo saaha joni prix ji mum ne ngabbi no fewi e nder leydi hen o holliri noon wonde hoore jagode holliri tigui wonde laamu ngu non dari dole mum no ponno beele ɗum ne dokko ha laaɓa e nder leydi hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seeɗum mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon ala no mbatten so wona jabbuɗen musidɗo men sehil meɗen hono bobo gendi tawateɗo to leydi Sénégal ko fati e robino jande leydi Sénégal bobo gendi assalamu aleykum wa rahmatullah. jam nyalle ma ɓaali Abouba jam nyalle mon ayaw yiɓirde weltare TV kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e nder leydi Sénégal jaari sow majjunoɗo toon to leydi Farayse o artirama e ñalawma hanki o ɗo e nder Dakar lamorgo Sénégal tawni jaɓɓi momo parrain makko mo halfinno on woni jagorgal Serigne Mbaye Thiam ko galle mum o woni oɗo saaha kono hultama kanko jaari sow o omo jogori rendez-vous ɓeɓe ganda ko safroɓe wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal gam wawde ƴewdemo ɗum noon siftorde jaari sow ene wayno o majjuno ko ñande 4 lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho o yitama ñande nogas e tati e lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho caggal ɗum adduno kala dillini jagorde ɗe e jeydiyankoɓe kala goto kala hollirino hen haalaluji muɗum oɗo saaha noon ene wayno jaari sow heeɓi yitede to toon to wiyete Bruxelles e oɗo saaha omo tawe ɗo e nder leydi Sénégal toon to mo ganduɗa ko on woni parrain makko biyeteɗo Serigne Mbaye Thiam ko galle mum hande o jooɗi perɓodiral autoji ɗo e nder leydi Sénégal to kawtal dowri gagne koye nder région mo Dagana walla mbiyen département mo Dagana oɗo saaha noon waɗi hen yaltuɓe aduna kene tolno e yimɓe jeenayo mbasi pittali men kono kay jagorgal Mansour Faye mettini hen no fewi holiti dey autoji ɗi so tawi joguiɗa ko auto baɗowo sappo e jeenayo innama aade so tawi a waɗi hen capantati e ɗiɗo ko an lori hoorema kono kay holitiɓe ciifi sifande wotere kala jaggaɗo ene waɗi golle kantoride perme mum koko heftete te kadi ene wawi rewde ɗon ha jomum wasa hankadine jogade auto e gurdam muɗum e wiide mo ganduɗa ko on woni en Mansour Faye ngal ɗo jagorgal kalfinangal ko fati e yaha ngara ɗo e nder leydi Sénégal rafi coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno kene tolno e ujunnaji ɗiɗi e temedere yimɓe ɗiɗo ko ɗum waɗa losko arti ene wondi e rafi o kene tolno temedere capanɗe jeetto e nayo ene wayno kene tolno capanɗe jeegom e nayo ɓen ko rabo temedere e nogas hay goto anda dab ɗumen rafi coronavirus e ñalawma hande o kene tolno temedere e capanɗe jeegom wondunoɓe e rafi coronavirus keeɓi sellude ha kooti galleji men e ñalawma hande o kene tolno capannayo e jeenayo innama ade ɓen ko tampuɓe e rafi coronavirus ko masiŋaji jogui pofale mabɓe oɗo saaha eɓe kulana ha diwti kerol yaltuɓe aduna e rafi coronavirus e ñalawma hande o ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno e yimɓe tata kano men mbasi piccal men e rafi coronavirus ko rafi o naati ɗo e nder leydi Sénégal kene tolno ujunnaji nogas e joyo e temedde jeetato e capanɗe jeenayo e jeena e joyo koɓe tigui ɓe ganda goni ko fiɗaɓe rafi coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal dendagal rafi o ko naati ɗo ko ene wayno ha joni ɓe ganda ko selluɓe rafi coronavirus kene tolno ujunnaji nogas e goho e temedde joyo e capanɗe jeegom e goho inama aade ko ɗum woni ha joni ko selli e rafi
coronavirus dendagal ko rafi o natɗo e nder leydi Sénégal ganda ko yaltuɓe aduna e rafi coronavirus ko natɗo e nder leydi Sénégal kene tolno 1,6 innama aade ko ɗum woni ko yalti aduna e rafi coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal wonɓe e nder cuuɗi cafriɗe ɓe cafre rafi coronavirus ɗo e nder leydi ndi kene tolno 1,3 innama aade ko ɗum woni e cuuɗi cafriɗe leydi Sénégal oɗo saaha noon jagorgal kalfinagal ko fati e cellal Abdoulaye Diouf Sarr e docteur eɓe safroɓe rafi coronavirus ɓe kollitide yo bandiraɓe nden rafi o omon ɗo ha joni ɗo e nder leydi Sénégal yo jomumen kutoro wadde masque uji e soɗorade caabuni e wadde joluji e juuɗe mumen e rentade ɓattodiral goɗɗo e rentade kadi yaade ha joni e dente ɗe ene haaɗa oɗo saaha ɗo e nder leydi Sénégal ha tengtuto Dakar lamorgo Sénégal e département e région mo Thiès ene wayno ha joni sunare mawɗo ɗo e nder leydi Sénégal ene waɗi mo ganduɗa ko biyeteɗo Ian Thiam o de mo ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa darinoɗo e diine l'islam darinoɗo kay no fewi e sengo ɓe ganduɗa ɓe ganduɗa ko ƴewannoɓe so tawi oɗo saaha dey ha yonti e saahaji julɗel ɗi omo jeeyno e fedde nde ganduɗa ko ɓen woni ƴewannoɓe e lewru ndu gam wallude innama aade en ɗo e nder leydi Sénégal no mbawata taƴirde korko men walla julde ene wayno kanko Ian Thiam o kanko yalti aduna caggal dey o lelinoma rafi cellal julngal no fewi ene wayno o yalti aduna ko ñande nogas e jeetati ene hawri e ñalawma alkamisa e jamma aljuma faade nogas e jeenayyi ene wayno oɗo saaha noon dendagal leydi Sénégal kala ene jogui sunare ha tengti toon to tawi banggue yen ɗo jiyaɗo yimɓe kala ene ndendi e mabɓe e nde ɗo sunare oɗo gorko moƴƴo tedduɗo biyetenoɗo Ian Thiam ceerno mawɗo no fewi e nder leydi Sénégal bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heɗotoɓe radio ayawo yiɓirde weltare TV mi salmini on mi juuri moon ko musidɗo moon sehil moon guiɗo moɗon Bocar Sakho Bobo Ngendi arno e moon e kabruji moon e ɗemgal pular ɗo e nder leydi Sénégal ɗali Abouba yo jaam Allah moƴƴo walanen. amina ya rabbal alamin Bobo Ngendi golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mali koto sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden ko fati e ngakkugol den ka e kisal ma en ketto roɓiɗo musidɗo men sehil men Amadou Diapullo kabaruji e nder leydi Mali jeen toon to wiyete ñono on ɗon serkal tawateɗo e caɗele gila e mayirɗe nde ɗo hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas hay so tawi ɓen ɗon koniyankoɓe wiyeteɓe fama taw ko koniyankoɓe leydi Mali no tawe diwan o kono tan hoɗɓe toon ɓe koleri oɗo saaha joni ma mbiya ɗen ɗon gueɗe koko ɓeydi sattirde ɓe saabu e kala saaha ko janguji country ɗi mbaɗete mabɓe ɗin ɗon janguji panditoɗi ni taw ko yimɓe taƴɓe yimɓe ɓen ɗon jambureɓe kala saaha de ko kamen mbarate kadi kada yaltude on ɗon diwan kada ni woɓɓe kadi nadde on ɗon diwan guese mabɓe ɗe ɓe ndemno haaɓe ala ko heddi so wona soñje ɓen wadda buniyankoɓe gaari jooɗi hen e oɗo saaha kala ina duppa ɗen ɗon guese ñande nogas e ɗiɗi ha ñande nogas e tati lewru gonɗen ndu taw ko lewru 6 janvier ɓen koniyankoɓe wiyetteɓe fama woni force de gendarme malien ɓe mbawi wadde ɗin ɗon opération ngaji e ɗen ɗon guure beele wawde kay e oɗo saaha joni riddude ɓen ɗon waɗa boniyankoɓe tawateɓe on ɗon diwan ɗum ɗon noon koto serkal to wiyete ñono ɗum ɗo ha tengti kadi e ɗen ɗon guure to wiyete Toubakuna kame to wiyete Dogo Free e toon to wiyete Kurani ɗum ɗon tawate koto toon to wiyete ñono ɗon ɓen ɗon wurɓe toon oɗo saaha joni de eɓe tampi no fewi tawi kay woni sababu muɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ko pelle wadda boniyankoɓe jimɓe diwan mabɓe o e kala saaha ina mbaɗa e mabɓe ɗin ɗon janguji kalen e ha joni e ngakkere nden ka toon to pays Dogo to wiyete Bandiagara toon e de oɗo saaha joni teskama ngakkere nden ka ko kam tigui woni ko jaali on ɗon diwan e kala saaha eɓe ero wonande laamu ngu nde wawata jogade nden ka mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade kono tan ha joni ngakkere kisal ina teska hen caggal ɗum ko ɓayani ko ɗeɗo balɗe ɓennuɗe jangu waɗanogo e oto tawa ko fettore ɗum ɗon saabinoma yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen joni o ñande nogas e jeegom lewru janvier nduɗon gonɗen ɓen ɗon worɓe taw koɓe ganda ko kamen mbaɗi jangu ngundon jangu yoɓima fodde pittali jeetati ɗum ɗon woɗɗani wuuro wiyetego Bandiagara oɗo saaha joni finoɓe toon ɓe kamɓene ɓe mbawi tan e arade laamu ngu nde jogoto nden kay kisal mabɓe no hannirta niyete
on ɗon tawa ko franco béninois on biyeteɗo Kémi Saba on ɗon activiste ma dilliyanke mbiyen tawa ko lundiɗo wonande leydi France e nder dongre Afrique kanko yo on ɗon mennoɗo wonde sarɗiyanke to suudu sarɗiji no gendi Mali biyeteɗo Moussa Diarra e biyeteɗo Adama Ben Diarra Alliance e wondude woɓɓe tawateɓe ɗeɗo didde ko wayno CNT e ko nande ben kamɓene ɓe ko mbaɗi ɗum ɗon ko wiyete conférence de presse ngam artude e seppo ngoɓe mbanno ɗum ɗon ko ñande nogas lewru silo no gonden ndu toon to ɓe mbaɗi on ɗon conférence de presse ko Carrefour des Jeunes ɗum ɗon tawate ko e nder Bamako wuro lamorgo ngo kadi ɓe kolleri ɗin ɗon seppoji ɗi ɓe mbaɗata de maɓe mbattu hono muɗum ɗum ɗon ko ñande nogas e jeegom lewru Mboya mars mbiyen ɗum ɗon lewru daroy toonu beele tan wadda ɗin ɗon seppoji gulɗi wiide oɗo saaha joni ɓen ɗon koniyankoɓe leydi France tawateɓe leydi Mali yo ƴettu bagasawji mumen jalta leydi Mali ko ɓuuri yawde yaccade ko leri gonal mabɓe ɗon ala foof ko nafi ala kadi nafoore wonande leydi Afrique so wona tan eɓe itta ngaluji Afrique eɓe nawa ɗumen toon to dowlaji France kono hay nafoore wotere ala ɗo etta e nder hay nafoore wotere ɓe ngalana leydi Afrique ɗum noon yoɓe jaltu leydi Afrique ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbawi wadde ɗon conférence de presse ko tumande hoorejo leydi Mali Bandaw tawate toon to dowlo France tawi koye jillu ngu yeehi ngu ɗon jillu golle sehilagal kono kadi wawde ha tengti to banggue koniyankagal hakkude leydi France e leydi Sahel kadi ɓe goni koye keɓugal tawa ko on ɗon sommet C5 Sahel jogorɗo yuɓinede toon to Njemena wuro lamorgo leydi wiyetendi Tchad caggal nde o yiduno e hoorejo mo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani e on ɗon hoorejo jaltuɗo mo leydi Niger Mohamedou Soufou e Idriss Déby yiduno mo leydi Tchad joni o yidodiri on ɗon Bandaw mo leydi Mali beele noon wawde heɓanade nden ɗon jonde C5 Sahel kono kadi wawde ɓeydade to banggue ngal ɗon jotodiral koniyankago hakkude leydi France e leydi Sahel Wali Abouba gasi alaɓe ceer ko tonguno ɗen kumpitade nder leydi Mali ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia fade weltare ɓiɓe fulɓe andudinoma Amadou Alassane Dia golle ma jooɗi peewi seno mima to leydi Mali aɗa mbatten so wona jabɓuɗen bani men debbo Bano Sar o haalan en ko keewi e nder kedde Afrique Bano Sar assalamu aleykum wa rahmatullah Bano Sar accon haggide musidɓe tedduɓe eɗen jogui probléme technique en ɗonki wawde hebde Bano Sar assalamu aleykum ɗuɓiɗo kabaruji kedde dunde Afrique yoga e dowlaji Maroc roi Mohamed Cissé roi mo dowla Maroc nasande alhamisa hanki fuɗɗima ko fate campagne ñakkugol mboroso coronavirus toon to Fès kanko hoore makko roi Mohamed Cissé wawi ñakkade e ñalawma hanki o holli ko o holliti wonde on ñakku wonata jobdi kadi ñakkoto on ñakku ko dañƴo duuɓi 17 ha fay dow on ñakku mo dowlo Maroc hutortoɓe holliti wonde ko ñakku tawi fewndi ɗum ko fewnda ko toon to dowlo Chine woni ñakku Sinopharm ɗimmo o ko ñakku britannique woni AstraZeneca tawi fewnda ko toon to ende Libye dowlaji dentude Amérique kolliti wonde Turque kam e Russie yo puɗɗo wonde ittude dadiɓe men tawateɓe toon to dowle Libye ɓeydude hen so wiiteɓe kamɓe dowlaji dentude Amérique wonde Russie kam e Turque ina wonde Arabe Unis nde kormoto ɓen Libye naɓe e nde dartintu kala intervention mo mbaɗanno toon to Libye ko yaawi e ko yacci Nigéria port mo Lagos dadiɓe inde douane mo dowle Nigéria mbawi nangude toon 160 sac tawi tawate hen ko bacce pangolin 52 sac woni hen ko hoggoji ñibi ina wonde ƴiye tawi ko ƴiye barode foof ina hawra 7 piccal 7 tawi ko toon woni 8,8 tonnes tawi fano ko toon to Vietnam jogu mum ina tolni ha million ngaji ɗiɗi tawi ko euro gasneten roɓino kabaruji kedde dunde Afrique République démocratique Congo gardinoɗo ko fate sungoji toon to dowlo Congo woni président commission électorale nationale indépendant kanko wiyete Daniel Ngoyi Malinda o taƴanama duuɓi tati prison tawi duuɓi tati
duuɓi tati prison jaslare alarba hecci hanki o tawi o taƴirana ɗum tawi o taƴirana ɗin duuɓi tati prison ko fati kay e leñam leñomago woni racisme gasi ha laaɓi ko tonguɗen ruɓinde kabruji keddodude afrique bandur mamadou sar fade weltare ɓiɓɓe fulɓe bono mamadou sar golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e dongre afrique to dowlaji dentuɗi amérique Joe Biden ko hoorejo kesso dowlaji dentuɗi amérique lomtiɗo Donald Trump o holliri noon gila o ari e jappere laamu faade oɗo saha joni holliri oɗo saha joni woni golle makko e darde makko ko firtude dendagal eɓɓoje e dendagal eɓɓoje e peeje bonde ɗe oɗon biteɗo Donald Trump adduno e nder leydi he alkamisa hanki o siifi décret noon ko ruttanade kay e ko fati e couverture maladie woni eɓɓore nde Barack Obama wanno e nder leydi he taw ko ɓe mbiyata Obamacare nden eɓɓore noon ko nde Donald Trump arno e laamu o wino tan ko adini Allah nden eɓɓore ma o firta ɗum ha soro ladde e ñalawma hanki o kanko Joe Biden o wawi artirde nden eɓɓore hano hanniti ni e nder leydi he kanko Joe Biden on holliri tigui e oɗo saaha joni kala jiɗɗo andude kay holko woni golle makko ko ari laamu faade oɗo saaha joni yidde woni darde makko e oɗo saaha joni ko fewnidde e dendagal yeeri fewnidde ereraji ɗi o noon biteɗo Donald Trump mo lomti wanno e nder leydi he ko ɗum woni e oɗo saaha joni ko woni wadde o wi la meilleure façon de décrire ce qui j'ai fait c'est de réparer les dégâts causés par Donald Trump wona konguɗam ko konguɗi kanko Joe Biden ha joni ko to dowlaji dentuɗi Amérique paɗen Donald Trump kañum foof e ummade jappere laamu kanko kala kadi e oɗo saaha joni wonde tigui e jogade tigui wonde kay e saaha ko wiyete waɗede destitué hollirama ha joni noon sondage uji kewɗi kolori ha e oɗo saaha joni omo jogui influence mawɗo woni tigui omo jogui konngol omo tiiɗi no fewi e nder dawrugol e nder leydi Amérique ha tengti noon e nder landa makko wiyete ka républicain ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni kamɓe goto e mawɓe républicain on tawa kadi ko joɗiniɗo républicain to chambre mabɓe to ɓe holliri tigui yaɓi koyɗe mum wawi tigui yaade ha to galle makko biyeteɗo Kevin McCarthy wawi yaɓɓude koyɗe mum ha to galle taw ko galle privé Donald Trump tawateɗo to worgo état biyeteɗo Floride e nder goto e galleji makko to ɓe mbiyata galle makko biyeteɗo Mara Alago ene tawe nder Palm Beach taw noon ko yidde ƴewde kay ballal makko e soutien makko kanko Donald Trump faade e landa républicain ka beele kayɓe mbawa hebde polgu kanko surtout noon kanko biyeteɗo Kevin McCarthy joɗiniɗo chambre joɗiniɗo républicain to chambre beele mbawa hebde victoire mabɓe woni polgu mabɓe e mi mandat woni tigui e nder hakkude mandat ɗum waɗata ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi koto Portugal paɗen mboroso coronavirus ene fakkiti no fewi e ñalawma hande o e nder leydi Portugal e oɗo saaha joni kala to lemiɗa e nder Portugal ko ambulance uji dekkodiri hôpital uji mabɓe kala ko dakka ɓe cellani e oɗo saaha joni docteur eɓe ko anduɓe koye mumen ko waɗi ko wiyete débordé konngol ɗon noon woni lawol garwanigol ko laamu ko gardiɗo laamu leydi Portugal ene holli tigui wonde e oɗo saaha joni mboroso fooliɓe o holliri ɗum o holliri ɗum noon e oɗo saaha joni holliri kadi wonde koye ndin mbadi noon ɗum saabi e oɗo saaha ko wiyete confinement ko woni tigui suuro uddugol Portugal ha joni koko jokkata ha ñande 14 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho foof noon koye haɓade oɗon mboroso biteɗo Covid 19 e oɗo saaha joni bempuɗo wempeƴere mum tataɓere woni 3e vague e nder Portugal leydi Portugal noon hollirama e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ɓe mayirama fodde temedde tati neɗɗo ɗum fakkille no fewi par rapport kay population woni ɓesgu leydi ndi saabu leydi Portugal jogui ko 10,3 millions d'habitants koto leydi Israël paɗen laamu leydi Israël ɓe kolori tigui ɓe puɗɗima ñakkude fodde kene qimen ha 3 millions innama aade po haɓade mboroso coronavirus ene holli tan e nder yimɓe tato kala hen neɗɗo goto waɗama vacciné woni entiére population ɓe mbaɗi ɗumen vacciné e oɗo saaha joni e nder donglo Europe e nder windere kala dampi hen wempejere ɗiɗi ɓeɗe ha wempejere tataɓere ko fate coronavirus e oɗon kadi rafi question taw ko mbadi coronavirus e oɗo saaha joni noon leydi Israël ɓe kolori tigui ɓe uddi keeri mabɓe to banggue leydi frontiére terrestre ha to banggue laaɗe diwoje kala e oɗo saaha joni koɓe udduɓe ha diwa oɗo saaha koto leydi Irak paɗen so tawi kay ala ko faali hono biyeteɗo Papa François ko mawɗo diine isayankoɓe windere hollirama tigui ñande 5 ha 6 lewru mars so tawi ala ko faali ma waɗa jillu makko e nder leydi Irak nguɗon jillu noon ko nguɗon wonata jillu arwanigo Papa François tugui ko coronavirus naati windere fodde lebbi 15 hande Papa François ɗannaki so tawi ala ko faali ha 5 lewru e 6 lewru mars ma waɗ jillu makko to leydi Irak taw addatama noon ko sembitinde wadde soutien ɓe
ɗon isayankoɓe setta tawateɓe nder leydi Irak taw ko tampinaɓe no fewi tampuɓe torlateɓe gila kay Saddam Hussein iwi jappere laamu wara gila 2003 kanko oɗon noon biteɗo Papa François hollirama tigui so tawi kay o naati leydi ndi to leydi Irak ma o waw ka jo namdi ko fate kaldigal hakkude religion hakkude diineji ɗi woni hakkude julɓe e ɓeɗon isayankoɓe mbeɗa jaam e duumiɗo natta hakkude mabɓe ma o waw joddo noon e nder programme makko ma joddo e oɗon biteɗo Ayatullah Ali Al Sistani ko on woni mawɗo diine islam taw ko siniten tawteɓe e nder leydi Irak to leydi enda paɗen aljuma hande o e nder wuro witego New Delhi ko lamorgo leydi enda to e nder legal tawa kadi ko legal to ambassade leydi Israël tawate ko fettande mawde otti toon bombo noon ko walla tufno fetton fettande mawde no fewi yeso ambassade leydi Israël hollirama hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono werlaji kewɗi darinoɗe sara hen weruji men moññima hen hano hannitni koto leydi Chine paɗen goto e mawɓe ardino goto noon taw ko mawɗo gardinoɗo joom ngaalu gardinoɗo boña biteɗo China Huranga woni banque biteɗo Sira Huñang on noon o wiyete ko Lay Sixo Mini o ñawanoɗo ñawore wargo aljuma hande o leggal dande makko taƴama o warama kanko noon tuma ko gueɗe ɗiɗi gueɗal garawdigal tuma ko mbuñaari kene qime ha temmeɗɗi ɗe 1.5 million e gueɗal ɗiɗiɓal ko tuma kay ko waddemo ko wite nawligu ko ñawnoɗo ñawore wargo leggal dande makko taƴama ñalawma hande o laamu leydi Chine noon hewani warde joom ngalluji leydi mabɓe kono noon oɗum noon kanko pitanu makko ittama ñalawma hande o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal pular jettor men e manor men faade dendagal hettiyankoɓe men ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on